السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن يتي الله لاندو أو تاغو دو نتانكي أو تاغي مو أتيميني تاغو ماكو أتيميني تيري ماكو دين أو لابيني مو أو هيكي يسرون فتبارك الله أحسن الخالقين. موني الله جو مو يو تاغو دو كو تاجي ابن آدم لابيني مو تيميني تيري ماكو أتشالي هاي هوندي den toromo kanko Allah yo beydu teddungal e yurmende kisi e hore annabijo Muhammad e bengure makko den e sahaba makko e kala jokkube lawol ngol be wonuno e mungol ha nyande dargal ngal dabi hara inshallah ko mi fando do video do ko banginangol sonnabe ngu zamanu men do rewbe ngu zamanu men do inshallah ko dum mi fando yo video do sabu Allah hedoro don video hakkille mon den e famu mon gum hara on daral la mi yewtu don so wardi no inshallah gasong hebay nafore mum moja ko nafa on ka dunia do e ko lakhira hara no wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ko atti konta o awolay fi piji go ben da mari dalil ka alquran musibbe julbe ko hombo woni annabijo Muhammad ko omo andanda horema alladali ba'da auzu billahi minash shaitani rajim wa ma yantiqu anil hawa Muhammad o wawlali ko welatam in huwa ko wawlata ko wonali illa wahyun shuna wahyu yuha wahina de makko allamahu andini annabijo alquran sadidul quwa tidudo dole zumiratin jondole tekude fastawa o foti kanyum ko jibrila nelado alladala mi fayin ka qur'ana makko teddunde wama atakumur rasulu kala ko nelado on jonni o fakhuzuhu nange dum jabo weltoro wama nahakum hunde woko hadi on fantahu hadite e mudu qur'ana yewti en yo jule kono ko sunna on holli en ko no julinte haray insa allah udite noppi mon din tentoro don hakkille mon den hadis selludo no ari ka riyadu salihin sottinde aba hurairata yo allah yarlomo o makine lado muhammadin sallallahu alayhi wa sallam be maki sinfani min ahli nari lam arahuma be maki feddeji didi ko jiyade yimbe yite kambe non be yali din feddeji arano be maki ko yimbe hibe jogi pataji wawdi wa buki nayi hibe pia yimbe ben e hore tonye qaumun ma'ahum siyatun ka azna bil baqar yadribuna biha an-nas hibe pira do yimbe ben hore tonye eske wona on tan fewndu de population on yalta revanduka go revandak revandika go droit mabbe on police yalti de be luppobe jukkina be fella wobbe ko dum do woni arano on nelado maki on arano don ko jiyado yimbe yite kambe non be yalim on groupe don taw dimmo on ko hombo woni tawtudo arano on yaadu yaybi ka yite ben sibe mayi be tubaade sabu Allah jente fota ono sonnaade nelaado maaki nisaun ko rewbe kasiyatun ariyatun hibe holti ha gasi hibe holi hibe mari valise tati chonji kono fa wallahi fartere ndebe borni wo hare suuda bandu mabbe no hay fuyi hibe holti ha gasi hibe holi Allah eske dum hewtaade eske wona on tan fewndi de ma'ilatun mumilat hibe onyi kambe tigi hibe onya kadi worbe jananbe mabbe worbe falaabe jeno sabu na sayibe afalete yande mabbe hakke fartere nde be borni den ko kaniko
hibe onyi hibe onya worbe njanambe mabbe ayye be tuntawa odo vraiment si a tarni mo wola ni mo programme fi kele yagan o jabay sabuna o bornaki ko gara woy o wadi ka bandu makko eske no wona ngun jaman feondi de eske wona on tan feondi den hande shayi be borni hibe yalta fa wallahi so yi i worbe ben ala yande modo ko bayno lutti seeda ga hersa ka Allah wadani worbe be nyande Allah itti on hers be samira e mon nikalawi dum ko ko windi ko ko selli kasa kitorde jamanu jeno jidi ga ka hore lahi wadata ko burbe mojjude be wiata yandi yahe wirno don ka baa maadi dai won ka hore lawol ake borno don awole tu ben ha dum ko kiltir arabu subhanallah lande tefe histoire adul islam arde ka jahiliya ko honno rewbe ben borno rayno ko kiltir islamique borna gol couvre bandu mum dum protège gol islam no jonni debbo valeur aucune constitution internationale himo heba on valeur ko wiyada ya borno couvre bandu manusi da yaltude ko fi protège gol ma ko wadu gol ma ka kanere ka jaman wona wondo woddo ma yide bandu mum na wondo woddo ma deran sude kono nana be ko culture arab sana jamais été un culture arab ko culture islamique ma ilatun mumilat hibe onyi hibe onyu de worbe janam be mabbe ruusuhunna ko e mabbe den ka asni maktil bukhtil ma'ila no way wana ugeje kelo hande ye rewbe go e fembi dum do himbe tokki sukundu hore do sa yew tumuranda sikay ugere gelodi eske wona ngun jamanu den e mudu eske wona on tan won den e mudu hino tokki sukundu ha hore mun den hewi tew asikay ugere gelodi konela do muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko kambe maki wona min muhammad baylo de maki la yadkhuluna aljanna di feddeji do didi sibe mayi be tubali be natata aljanna wala yajiduna be hebo tariha urengol aljanna wa inna rihaha no urengol aljanna gol non la yujaduno hebe min masirati kaza wa kaza ko yarete dubi kare dubi kare wattane ila bandira be an wattane ila si woni modi ma jombudo ma on wi ko sa tokki sukundo burama yidude kanko yida ma ka wonda natirel non fa wallahi hare wona giggol si da yidi goddo a yida mo natirel ma a e woni kontur natiro yo bandirabe alla tagi sukundo ndare do ko hecci de balle do mi fembi ndare ndo ari kontondu woni iwde kaka magasin ji alla wirnidi alla adda sukundo o fuɗina ɗum e nde hoore si a seekiɗo lance tayata nder toon sukundu onon rewɓe wiya ɗum watton fembo o accana on sukundu ndun ɗon fi watton fembo daroɗo wiya no ko Allah waɗi kon no labaka ko goɗɗo moƴƴini kon tokke Allah waɗi mbay mbayko ɓe wi wo wona ɗum ko Allah waɗi kon labaka wo tokka goɗɗi waɗa kol subhanallah Allah waɗa peƴa wono labaka adde peƴa mi anda siko ñaari e siko honno waɗon kon ɗon laba hulen Allah ene woni contournatiron fi Allah e woni contournatir mo Allah jonni en on ya fi Allah acce pensen fi Allah etten kiltir men on surtout enen haali pular hari sa yi sonnaɓe wallahi ɓe wawi haɓɓude jambe la haɓɓa ɗum labbina juɗɗe si a yi sagu ma ko ɓeygu ma koya jogo tun jungo ngo wo ɗum ɗum si rien hawka kiltir mo wo ko tokkugol peƴa kiltir occidentau sabuna wona civilisation alhadaratu wahidatun fi lkawn civilisation ko goto pet wodi ka aduna ɗo ko ɗum woni civilisation imen ko kiltir ji ɗi woni ko serti ƴetta kiltir occidentau hawka kiltir mum on wowla haala goɗɗo acca haala mum kan fa wallahi ko hawkugol fi muɗum non ala ko welatan mi miide video no wenga hara ko ɗengal pular wowla
mi heɓo mi heɓa sansé muɗum mi partage mo mi jem yo goɗɗo kadi mantor culture mongon on hawki culture men on wattani yila itte ɗi mesiji itte ɗi ferodon to moro ɗon ha moƴƴa ndey ɗo yalta tiggo ɗon ɓorno ɗon dolle ke jano fiwata goɗɗo yi forme mongon Allah waɗi on heɓi moodi hi osimo heɓali moodi wiye awa bete ko awa heɓa moodi kono Allah jonni o moodi fi Allah nde ɗo yalta ɓorne dole ke jano ara goɗɗo yetta forme mongon kono hande ayiye ɓe tiggo ha moƴƴa ɓe watto haysigo jilbabjigo kono ara fof no seeri ayiye forme on complètement non kadi ko faljere non haray ko falgittugol jama o yandi ɓorne dole ke jano hi sidi batteur ji no jooɗi ka hoore leydi ɗo ɗi ala moyen jombugo ko ɗiyawo plamo ɗi ɓanni o ɗi honkay mo ha o lanna hi ko yawo no yara énergie ko weli tun ko ɗo yoɓe yiw sonnajo no feƴƴa ko forme on ɓe darata wona hoore nde gite maɓɓe ɗen koye forme on tun siko ɗiɗo ɓe fuɗɗo wolde hende gore mbarinde hari forme maye wattane yila waɗe hoore mo valeur mo l'islam jonni o islam no jonni debbo valeur molanaɗo ha aucune minio constitution ala on droit et liberté mo occident jonni debbo ko liberté naɗo yomo yiite liberté ɓowayɗomo haka jahannama terte ɗi liberté ji wono fier modiɓɓe mon ɓen tanko ɗon ɓe nde ɗo yalta protége ɗon hara wona solijo wonɗo wo darnatan yo bandiraɓe an wowlanan haalaji wondi o il faut être respecté par ce que ten femme ka kangere ka jamarre Allah no teddini fima islam no mawnini fima haray respecté hoore mon haray ko ɗum ɗon marno komi ɓeydanan hara on daarali mi wowluɗon daron komi woni wowlude kon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.